bandiraɓe mboɗo sikki on paami on jingal ɗo jaɓɓugal pakkam lamal gonɗen ɗo hen koye Fummi Haare Jobɓe nde tawno fondation Ceerno Walla Ndiaye ari uddirde forage uji ɗo hen e nokku o on jiino bandiraɓe jaɓoriɓe tabarakallah machallah mboɗo sikki hande ɗo ɗo yarete on jii wuuro ngo fof yalti ko welemma e weltare mboɗo sikki wasata woore mo ƴettiɗen ɗo hen bandiraɓe debbo ar ɗo hen e somin mbima hande manan holno on jiirɗa oɗo ñalawma holko mbiyata bandiraɓe wona min belti bandiraɓe ɓe kadi jarama Ablaye Walla walli miskineɓe emin ɗomnuno emin tolmuno o itti tuuli o itti ɗonka min wonano koye mi robiñaji salatu emin robiñaji min noon ko ndiyam min koota min jarata min lotata ñalawma hande o ñalawma hande o min beltima voilà mboɗo sikki oɗon wallahi min beltima ha ɗon ala haali wallahi ɓerɗamen ne ɓuuɓi Ablaye Walla walli ittimine caɗele ittimine ɗonka ittimine tuuli bandiraɓe debbo holko mbawɗa haalde hen e oɗo ñalawma hande pattam lamu wallahi Allah mbiyete Jeeraba Demba Ka sona weltanade Abdoulaye Walla Ndiaye mbiɗen ñaagui ko hedde jawdi makko yo Allah waɗi hen barke ko ittani min mette ko yo Allah ittanmo mette o ittani min gueɗal yo Allah ittanmo gueɗal kadi ko waɗe leñol he kode famɗi baɗɗo hoto muɗum min beltanimamo haala kulli haali bisimilla makko e Fummi Haare Jobɓe kala ko min mbaɗanimo amin jaawi wonde min mbawi yobde ma yobdemo merci bandiraɓe debbo aɗa nayo gilnani elle ka beltude ñalawma mboɗo welti mboɗo wela mboɗo weyti min mbiyatamo Kadia Bala komi koto legal gasaɓe to ko ɓurno min tampude ndiyam bonum wala min lelo ha 4 heures ni mate min puɗɗo jogde saji hay wadere ndiyam min dañata min ñallata ko jogde min mbalata ko jogde kono alhamdulillahi rabbil alamin min jetti Allah min jettimo min jarnimo hande o suba hamin belti merci Amadou Diallo sive moi Amadou Diallo mboɗo sikki sa reweyam bandiraɓe hande hewɓe ne belti voilà on fof oɗon belti Allah juuɗo golle so mayi kol jallo bay direct merci mawɗo so tawino hande min mbima mana oɗo ñalawma holno jiruɗa ɗum ko mbiyata ñalawma Mamadou Fayida eyyi ñalawma Mamadou Fayida weeli jooɗi teddi weeli fo on towni joni min ñaagui Allah yo Allah yoptu moƴƴere yo Allah waɗi hen sutur wanden ya barka rasulullah Allah jarama wala Amadou Diallo sive moi hande bandiraɓe ko weltiɓe bandiraɓe hande ko weltiɓe indema yettode ma Fummi Haare ɗo alhamdulillahi rabbil alamin min beltinima Allah ina laara mum min beltinima Ablaye Walla ko golli ko min beltima no fewi min jiyen koye amen no fewi machallah yalla nawrum yesso amin ya rabbi balle moƴƴine battane assalamu aleykum warahmatullah Amadou Diallo alhamdulillahi rabbil alamin a weltima ko koɗɗama weltade machallah weltima keɓidima alhamdulillahi rabbil alamin merci a jarama weltanima merci beaucoup bandiraɓe debbo mbayani hande ɗo welade welti to batti ƴogol assalamu aleykum famille onon fof on calminama wallahi amin belti hande nder Fummi Haare Jobɓe komin maynoɓe ɗon kamin lelata ko jamma min mbalata koye nder robiñaji hande amin belti no fewi betem ko Ramata Ba on calminama on juurama merci beaucoup voilà Amadou Diallo suivez-moi avec Vindre TV bandiraɓe debbo sikkan hande a jogui welama mawɗo e hoɗo jogui weltare hay mawde weltare mawde jogui oɗama weltade hande ande adani weltade min ñallanno ko yaade sport ko ari min lelota ko min ɗanota min ñallata koye robiñaji ha nangue ɓuuta joni noon Allah newni yomin pofti yomin lelo min dano so jammari min takko worɓe amen Seydi Ndiaye joni ndesa ɗon dal somi faami dawa joni ndesa ɗon eyyi wallahi joni ndesa ɗon merci ma sœur voilà ñalawma hande o min ji onon fof oɗon ñanti oɗon mbaɗi tippude moɗon oɗon gaɗa ɗo ñalawma holko saabi ɗum machallah ko weltare tan alhamdulillahi rabbil alamin min jetti Allah ene laaru min jetti Ablaye Walla machallah min mbiyat tan ko yo Allah juutnu balɗe moƴƴina battane min kam vraiment hande amin belti ha ko ɗon tan wawi hadde merci beaucoup anani bandiraɓe debbo min Aminata Oumar Ka no jiruɗa ñalawma hande o sona Fummi Haare hande wonde weltare matawde oɗon beela oɗon belti ko waɗa ɗo ko min belti ɓe meeɗa lelade jamma ɓe ɗani sona hande jamma paadɗo matawde firti hankkadine on ndesama joni gonɗon dewle ɓuri wiye Ramata Diallo Ramata ñalawma hande no wayema min hande hay weltare nde hande min mbawa hande haalde nan bonam goto ƴeew min meeɗa lelade jamma no wiyete min ɗani kono noon min jetti Allah min jetti Ablaye Walla min jetti Allah min jetti Ablaye Walla hankadi no yomin lelo min ɗano so weytino min meeɗa ñallude e galleji min jahani wiyete min ay min ko caggal to cincoyɓe a jarama eyyi merci a jarama mboɗo sikki bandiraɓe paami jimana oɗo Rumbaye Mbumbay e ñalawma hande e ɗo henna e Fummi Haare Jobɓe saabi ɗum noon ko fondation Ceerno Walla Ndiaye oɗon gandi guila le 17 ha le 25 février 2024 haɓe dokkira forage uji haɓe guddira forage uji ɗo ɗo yarate hande manan gonɗen ko e nokku en wiye mana Fummi Haare Jobɓe ɗum noon Amadou Diallo mboɗen ɗo e ɓoyɗe may gaten bandiraɓe ko heddi Vindre TV le monde en miniature
en calmi dendagal délégation garɗo fof e garɗugol gonɗo haalema Abou Ndiaye e wonɓe e maire Wuro Sidi ɓe wari ɗo henne dendagal bandiraɓe fof en fof en mbiɓe bisimilla maɓɓe e diwan he bisimilla maɓɓe kadi e wuuro he bisimilla maɓɓe kadi e galle bisimilla maɓɓe e garɗe meɗen he ɗum noon ɓe gariɗo enen fof e lomtade dendagal wuuro ngo fof mawɓe wonɓe ɗo henne ko kamɓe neni min e lomtade dendagal alluɓe dendagal wuuro ngo fof gorko e debbo he minen fof min denndi ɗengal gotal min mbi on ala ko min mbawi ɗon so ala bisimilla ha so onon bismillo min ɗo hen e wawi yonde ɗum ɗo kanko banggue battal on gari e wuuro noon on gari e yiɗɓe on gari ganduɗa hoorema e to jeeya ɗon minen fof min mbi on assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu bandiraɓe délégation Alhaji Abou Ndiaye e délégation Abdoulaye Walla Ndiaye minen fummiyata min mbimo Baba Ablaye min mbimo Baba Ablaye min mbimo Baba Ablaye mbimo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi fummiyata mi dañi o ñalawma min koɗi ko ɓooyi min jogi parlam ndiyam soran Allah e nelaɗo mum e Abdoulaye Ndiaye ɓe caɗele ɓooyna min ɗo henne am mbiyam yo Allah yomo moƴƴere ala fof komi mbawi wiide sona yo Allah yomo moƴƴere Alhaji Abou Ndiaye ya ɓoyata Alhaji Abou Ndiaye golle ma ne moƴƴere peewi min beltima vraiment hande ɗum gonɗo sonan taw faadi an mbawi haalɗo ha nangue muɗa on jarama Allah jarama en calminama goto fof min yetode mum heddi ko en kaala ko kalluɗen walla himɓe kaali eɗen mbiya kanko fondation ceerno Walla Ndiaye Allah jarama o jarama ko ɗum tan woni ko mbawɗen wiide saabu golle ɗe waɗi ɗo henne e commune mo Wuro Sidi en mbawa ɗum haalde siko guure tati force uji 9 ko ɗo meeɗi yiyede amin jetta Allah ɗon min jetta ko kanko fondation ceerno Walla Ndiaye e gardugol Abou Ndiaye kañum no moƴƴini golle ɗe siko ɗum ɗo ko caɗele amen wonno minen commune o min jehino hamin noddi neɗɗo yo ummo Dakar ara ƴewana min ndiyam pour guure men ɗe caɗele jogui kono noon min dañani hen ko min jino ko kamɓe dokki min komin jino ko neɗɗo noon so rokkima ko jinoɗa walla ko ƴewanɗoɗa a yiyatan Allah jetta ɗum kadi jettana ɗum Allah eɗen jetta Allah noon enen ɗeɗo guure gam hawrude ɗiɗo ñalawmaji gam hawrude ceerno Abdoulaye Walla Ndiaye e Abou Ndiaye gam fewnande en gueɗe ɗe jinnoɗen fewnude ɗe en mbawano fewnude Abou Ndiaye amin mbima noon tinno jokko golle Allah jarama bandiraɓe on jarama ko dañƴen ko noon yen jogoto jaam eyyi bandiraɓe ɗumi haara onon foof on jarama en calmini imam kam kadi won joom wuuro en calmini kadi monsieur le maire musidɗo men Madiaw Sow en calmini kadi musidɗo men Ibrahima Ba mo ganduɗa kañum jogui gonne force uji 9 ɗi ganduɗa gollama ɗo e Fumi Hara Dembuɓe Fumi Hara Jobɓe e Fumi Hara Jamgueli min dañi weltare mawde e ngal ɗo moɗon jaɓɓugal jodgal ngal ɗo jaɓɓugal pattam lamiwal ngal ganduɗa jaɓɓaɓe ɓe ina kandi e maggal amin gandi jaɓɓiɗon ɗo ko ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba khalifa tedduɗo to Madina Gounass woni ko toon min jimmi amin gandi kadi jaɓɓiɗon ko ɓinguel mon mo Allah moƴƴini hande woni faaro aduna o fof on woni Elhadji Abdoulaye Walla Ndiaye mo ganduɗa nde Allah luɓori ɗum ko luɓori ɗum ko yejjitani wonde jinnaɗo mum koye ɗeɗo guure immino wi ko dañi ko mi yahaminen nda e banda men o hajjan non ɗum ɗo mbiɗa sikki enen kala en beltima eɗen mbawno wadde ko ɓuuri ɗo Thank you.